bandiraɓe ko welema mawɗo hande kadi artude moɗon e émission Sénégal men eɗen kuccodiri ɗo goto e yimɓe leydi ndi kadi ko eɗen mbawi wiide ko artiste Ngana en wiye Amadou Moussa Diallo ɓurɗo lollirde lewlawal ko ardi foof Ceerno Amadou ko weltare guittuɗa tama dokkuɗa manan bandiraɓe calmina bandiraɓe on sa puɗɗoɗen nadde e yewtere nde. A jarama Oumar, a weltanama no fewi, a yettama kadi e darde maɗa annene sibu ɗum ɗo ko gollal moƴƴal gollal ngal ganduɗa ngal ko feccude e bandiraɓe kala ko ganduɗa ko ɗum woni kabaruji ko yahata e oɗo aduna. Ɗum noon a yettama hen no fewi nde ɗo darde e nder ɗum ɗon en calmini bandiraɓe tedduɓe hettiɓe e daroɓe manani hono oɗo télévision foof. Artiste peintre ko ɗon gandi ko wiyete ko art walla ko wiyete ko ñeeñal sen kaali e fulfulde manni ko ñeñƴinde hunde hollude hunde hollira ɗum taw koye nganayagal. ɗum noon jimrine hen gamrine hen hay bindol nine hen nate kadi ko hen ɗum woni ko wiyete ko artiste peintre. nate noon ne kewi fannuji ene kewi waɗi ɓe ganduɗa ɓe ko photoɓe ene waɗi ɓe ganduɗa ɓen ko natoɓe woni manani sen kaali ɗemgal tubankore desinoɓe kadi mbaɗa hen couleur aji ha taw koye haqqille mumen walla e hoore mumen ummi jiiɗo foof anda fecce manni e bandiraɓe mum jiiɗo fof kadi welto hen ni no neɗɗo hettorto musique wawa hen weltade. ko ɗum woni manani ko wiyete ko art plastique e ɗemgal tubankore. ene heewi noon fannuji ne kewi mi haalnimon mi wimon photo ko hen woni nate kono kadi nadde kadi taw ko dessin ko hen graphique kadi ko hen e gueɗe goɗɗe kewɗe gonɗe hen. ɗum noon fulɓe ne hen ni ina mbaɗa manni ko wiyete ko art plastique eɓe kewi hen ni kono noon min haqqillam rokki kam e yidde feccude e bandiraɓe ɓe foof manni hono ngal ɗo ñeeñal beele ina ɓeydo yajje e leñol ngol wawa naftorade ɗum no hannirta ni. ɗum ne kadi ko hunde nde ganduɗa nde ina moƴƴi no fewi to neɗɗo manni ko wawi ko walla ko gollata ko hen tan wawi rewirde gueno. eyyi ko jarama Oumar ko noon neɗɗo ne jibine tan ara e aduna taw ne wawi nadde ni taw janggani ɗum hay nokku kono noon ɗum ɗon kadi yonata yonata ko ganduɗa ko jangga ko wiyete ko technique o woni jangga karallagal ngal. oɗon gandi fannu fof ne waɗi karallagal mum natane ko noon ne waɗi karallagal mum kadi jimri kadi ko noon manni hono musique kadi guitare ene fof ina waɗi tan technique mum walla karallagal mum no neɗɗo jangguinta ɗum. jangde nde sa nani ɗum tan ko karallagal ngal ɓe kollanma. joni sen duttima e batte nate karallagal ngal firti ko oɗo couleur sa waddi ɗum ko ɗum ɗo rokkanma walla ɗiɗo couleur aji ɗiɗi so tawi manani a sawdini ɗumen ɗum ɗo wiyete couleur complémentaire walla contraste walla e ɗemgal tubankore tan. couleur complémentaire woni couleur aji ɗi ganduɗa ɗi ko kañen tan jadata ina wayi tan couleur boɗejo e couleur haako ɗin ɗon jadata. couleur coye woni jaune yadata koye couleur ko wiyeten ko violet e couleur biyeteɗo orange o ina yaada e couleur mo ganduɗa o kañum woni bleu. ɗum noon andi foof ma ganda ɗum te couleur aji ɗi wona ɗon tan kaaɗi ala ɗo haaɗi. eyyi ɗum waɗi noon ɗum ɗon neɗɗo wawata janggude toon e gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa ɗe ko gandal tigui ko gandal. eyyi couleur verte o ɗum ɗon joni ɗon kadi aɗa wawi ɗum janggude toon. couleur verte o couleur bleu mbaddata e couleur coye woni jaune e bleu sen kaali tubankore sa waddi ɗum tan a waɗi ɗi a jillodiri ɗi dokkanma ko couleur haako. andi ko tubaɓe wiyata ko tan forme d' expression ko expression woni ɗon so tawi ko bindol ko expression won ko jiɗɗa haalde tawi kadi ko jimol kadi won message kadi walla nulal ngal jiɗɗa yettinde walla erago tawi kadi ko tableau kadi kañumne ko noon ko ɗum waɗi ɗum wiyede kadi art ɗum waɗi ɗum wiyede kadi ñeeñal. so tawi joni a nati hunde ko natɗa ko ina firta hunde ina firta aɗa wawi neɗɗo noon so ari so yii ina wawi welede tableau o gam koye guite ko ganduɗa ko andi musique ko noppi nofru nanata beelemma naata kono ɗo ko guite a yiyat beelemma naata way tan kono photo ni a yiyat tan keptina ɗum natane ko noon kono kadi so tawi kadi wonko
ganduɗa ko a famani ɗum hen sa namnima mo ganduɗa o kanko waɗi ɗum kanko mo wawi firtandemo ko woni nder hen ko paama ɗum eyyi saabi gonɗon weejo ko nde wonno a namnima ɗo nane gam ar jangguete ko gonga min noon guila mbiɗa woni cukalel ko mi jiɗɗo tan desinde eyyi mbiɗa nata tan joni noon nde nanmi école ha tolnimi won nokku jami manani to école normale supérieure éducation artistique ɗon manani janggumi ɗon holno art jangguinirte mana professeur art e nder ɗum ɗon jami ɗo Casamance jangguinmi toon e collége goto noon toon ne wiye collége COG Bignona joni hamonti lycée gartumi ɗo henna noon mbanmi exposition gadiɗo e galerie nationale d'art on exposition woni ko mbiyeten ko weejo ɗum noon ɗon kollirmi manani tableau jam ɗi nden mi holliriɗi ɗum wonnani kam succès mawɗo ɗum waɗimi noon ha jottodirde almaji ɗi ha mbawmi yaade Allemagne jokkumi toon jangde caggal toon kadi gonmi toon kadi e jangguinde kadi nataɗe ha ƴettumi retraite noon mbimi somi arti ɗo joni e Sénégal wonani artu tan définitivement mbiɗa yaha mbiɗa arta joni somi arti ɗo henna exposition mawɗo mo jiɗmi wadde ɗo henna e Sénégal jimi wadde ɗum ko galerie nationale d'art min e joom sudan biyeteɗo Susanne Polman wonde kañum jogui ko centre culturel goto to Allemagne to Berlin kankone ko natowo ko hen kadi kankone o dillata ko minen ɗiɗo mbaddata exposition o yo Oumar Do a jarama no fewi namdal ngal waɗi fayida eyyi joni ene wayi joni tan no nalanke mawɗo gana gandaɗo so darima joni wine waɗama ni ko wiyete ko fijirde andi yimɓe garat noto ɗum noon tan ɗum sifori ɗone walla football joni so tawi manani tournoi waɗi yimɓe ne jahani jeeɓoya ko fannu mum ɗum ɗone ko galerie jogui galerie ji walla ko wiyete ko musée ji ɗum ko galleji mawɗi ganduɗa ɗi kala manani artiste keptinaɗo ko hen hollirta ko hen waɗata weejo mum joni noon sa waɗi weejo ma yimɓe kadi anduɓe art ina gara kadi amateur uji mum ne goodi ɓe ganduɗa ɓe ko sodoɓe ɗum aɗa yiya tableau ina jara 10 000 €, taw ko tableau goto aɗa gandi noon ɗum ɗon won ɓe ganduɗa ɓe ina darani ɗum tigui eyyi ɗum ɗon soɓe garima soɓe dañi hen welamma ko ɗum woni manni ko natowo o yiiɗi ko artiste o yiiɗi ko ñeño o yiiɗi sibu so tawi joni a holliri hunde neɗɗo ari faami ko kollirɗa ko a weltoto hen so wi kadi ina sooda ɗum kadi ɗon kadi a weltoto hen no fewi ina woodi e nder art ko wiyete ko collectionneur en ɓen ko yimɓe international ko yimɓe ganduɗa ɓe ko soodoɓe tigui ko ɗum tan dartori namne maɗa ene mbaɗi fayida de eywa hono mi wima joni a jangga karallagal mum mbawa nande kono ina yimɓe jiibinte tan tawane mbawi ɗum tawane nata tawane ŋeña ko tan kono mbawi ɗum ɓenne kadi no goodi ɗum waɗi noon mbiɗa wiya tan hono yimɓe waɗoɓe ɗum ɓe woni art ko yimɓe ko ɓuuri hen hewde ƴoƴɓe no fewi udditiɓe kadi wona ni sibu mbiɗa waɗa ɗum de ko noon tan sifori wona min haaline ko wittuɓe kaali joni koye ɗum ƴeewre e karallagal jeeya yimɓe ɓe waɗoɓe ɗum ɓe manni ma ñottodira yimɓe hewɓe ko ɗum hunde udditinde no fewi alay saago guddiɗɗa e jamanu o no fewi kadi ko yimɓe ɓe ganduɗa ɓe joom barake en keewi toɗɗade ko wiyete ko art ɗum waɗi noon ɗon kadi neɗɗo o ne foti ardinde haqqille mum no fewi so tawi an ko manani koko rewna e maɗa ko kollirta ko jaltina ɗum kolla yimɓe pecca ɗum e yimɓe ganda ko jiɗɗa haalde yimɓe ganda manni hol message mo jiɗɗa yettinde windere nde ɗum ɗon ko hunde mawde no fewi ɗum ko responsabilité kadi mawɗo no fewi wonande artiste o kadi jottodirɗa kadi ko yimɓe kadi ɓe ganduɗa ko joom barke en ɗum ne kadi ala e saago wodata haqqille ma tolni ina moƴƴi hen no fewi ganda kadi no jottodirɗa e yimɓe ɓe ko ɗum woni manni ko waɗi fayida e artiste kadi ko noon foti siforade sibo artiste foti ko wonde yeeru eyyi kono en jii artiste uji hewɓe kadi neɗɗo fof noon kadi e fannu mum ɓe ganduɗa ɓe natat hen ina mbaɗa tan gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ko gueɗe ɓurtuɗe manani hankkadi mbewa ɗum ne kadi ne woodi so tawi mbiɗa haalde e bandiraɓam fulɓe neɗɗo kadi ɓe mbi saɗa jingan hoore maɗa jingande hoore mum noon firti fof eywa mbiyanmiɓe tan ko ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa nde ni no mbiruɗa nde wonno musique ne heewi buubaji e ko way noon ɗum ne heewi wawde notede eyyi kono noon ko ɗumato ɓuuri deeje seeɗa kono noon kam hatta
e ɗum yaha no feewi en jogii artiste uji nganaji ɓe ganduɗa ni taw ko fulɓe e min noon mi jam hokki kam ni no mbirumi ɗum nane holli noddude baɗo no Oumar Doro ara ɗo hen min jewta hen min cara ɗum e leñol ngol sibo hande oɗo aduna mo gonɗen hunde fof koko weeji kala ko kollirɗa ma yimɓe mbawa feccude e maɗa sa yiiɗi feccude e bande en hunde tan feccata mumen hunde mbimami noon yo ar min badda hono ko wayni beele bandiraɓeɓe taw wona tan e wolɗo julfuɓe waɗata ɗum walla taw wona tan e ɗemgal français eyyi taw koye ɗemgal fulfulde yimɓeɓe ganda ko yahate ko ganda aro holko firti beele janggo e jaam kamɓene eɓe mbawa wiide ɗum ɗo kay ndeka ne woodi ko dille kewano tan min ganda kono noon ndeka neɗɗo ne wawi hen suurade ene wawi hen darnude galle mum ene wawi hen manni firtude surtout so tawi kadi ko ɗum woni ko wawi ɗum waɗi noon mbimomi yo ar beele min mbadda ɗum e ɗemgal fulfulde nde kanko ne o holli hen manni softede no fewi ɗum ɗo ko yeeru wonande journaliste uji men ɗi ina moƴƴi ɓe mbawa notade e gueɗe baɗe ni ɓe gara ɓe gona initiateur en ɓe gona manani yeeru ko ɗum woni ko yiiɗa e manani hono jayniyanke tableau ji ɗi foof ina mbawi waɗede commentaire sibo ar way tan kono philosophie ni kala ko mbaɗɗa tan ɗo wawi hen wadde daɓɓa nafa o kollita bandiraɓe kono oɗo tableau waɗimi yidde ɗum ni no namnoɗa joni waɗimi yidde ɗum wadde commentaire woni waɗimi yidde haalde hen ko oɗo tableau ko ɗum ɗo ko dartol sibo sa ƴeewi to hen less o ɗum woni manini damal ngal ganduɗa ngal porte sans retour damal ngal ganduɗa ngal hay goto rewata ɗon tacca ɗon arta eyyi ɗum ɗon noon on gandi Gorée ko nokku mo ganduɗa ɗo duuɓi 400 hitande ɗum heewi no feewi bandiraɓe men manni hono enen ɓaleɓe en hewɓe ɓe guittama ɗo henna nawama to manni Amérique woni Amérique woni USA woni manni hono Caribique woni manni Amérique latine ɗon foof yimɓe mem nawama toon ummorade ɗo henna wona Gorée tan kadi woodi e nder ko wiyete ko West Afrique woni banggal Afrique hirnangue ene waɗi manni baɗi ni no biyeteɗo Elmina to Ghana ɗo Benin kadi toon kadi e Angola manni gueɗe ɗon foof yimɓe guittama ɗon kono enen noon ɓuuri hen tampude nde wonno tubakoɓe portugais en anglais en e français en soɓe gummima kaɓe gardi batoje mabɓe nden batoje ɗe mbayanno batoje joni ni soɓe gari ɓe garto yettade koɗo men ɗo kadi maayo Sénégal kadi ina rokkaɓe nden lawol ala maayo Sénégal ne rokkaɓe nadde nder Afrique ɓe mbawa jaggude hen yimɓe heeɓe walla maayo Gambie ɗum waɗi enen tampi hen no feewi kollirmi ɗo neɗɗo o ne haɓɓa te sa yi neɗɗo o ko neɗɗo celluɗo no feewi ko ɗum kadi woni koɓe jinno ɓe jiiɗi ko nawde yimɓe selluɓe nde wonno lawol ngol welano karallagal ngal wonano way hande ni batoje ɗe jawano no feewi ɓe jiiɗi kadi ko yettinde yimɓe ɓe beele mbawa yeeyde ɗumen no hannirta ni ay kanoje ɗe ko ɗeɗo mane ni ɗiɗo kanoji ko ɗiɗo mane ni ɓe mbomiri men ko ɗi waɗi ɓe pooli men eyyi joni noon neɗɗo ɗum ɗo ko lawol ngol ummorade Gorée rewa e maayo he ɗo ko soɓe jottima toon ay ɗo henna tubako no yeeyirtaɓe tawi ɓe tampi inɗe mabɓe kadi guitte mbatte inɗe kala coɗɗoɓe ɗum ɗone kadi ay ɗo henna ko ɓe goni koye yeeyede ɗo henna ɗum ɗo ko sukaɓe gummino Amérique woni États-Unis d'Amérique ko janggoɓe gari ɗo henna mataw nde dutti toon woodi ko bindi e Gorée ko ɗum woni manni ko jiitumi e wittam mbanmi ɗum ɗo henna son jii batoje nan ɗo henna ɗum ɗo haalta ko Gorée ɗum noon ene wayno ko ɗum dartol ɗum waɗi noon kadi ko hunde nde ganduɗa kadi ko dartol men yimɓe ne poti ɗum andude paama ɗum sabu Gorée ne wiye tan ko suudu woturu wonno toon ko ndun woni symbole tan jelorgal kollirgol kono Gorée foof galleji 39 ɗi foof ede watteno manni hono dahaɓe jaggaɓe gadda toon manani so bateau o ari ɗo henna kamɓe fof ɓe jaltine galleji he ɓe mbaɗe rang ɓe jaaha a jarama Oumar Doro hono mbiɗa ñaagui bandiraɓeɓe kala bawɗo arde tawtore manni ñande 11 banggal 18 heures woni jamɗe 6 e kikiɗe ara tawtore ene jaɓɓa mbiɗa ñaagui bandiraɓeɓe fof yo gar oto heddi ɓe gar tan goppa men
ɗum ne kadi ne moƴƴi leñol ngol kadi yara kadi ngal banggal anda ɗum faama ɗum humpito ɗum yiya ɗum welto hen min Oumar kam min mbaɗi komin poti wadde ɗum noon on guerama kono bismaɓe ko heddi ko sen jottima toon en mbawi yewtidde gandodiren mbawen kadi famodirde no hannirta ni ko ɗum tan neɗɗo kadi wawani leñol mum manni hono wadde feere kala ko dañi fecce e leñol mum. Allah jarama jarama.